الله أكبر. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله كثيرا. الحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله بكرة وأصيلا. Allah tan woni mawɗo kala manngu. Yettoore woodani ko Allah no feewi. Senaare woodanii mo kanko Allah subaka e kikiiɗe. Ene senna Allah ko woni e asmaanuuji e ko woni e leyɗeele. Cennugol jooɗngol. Senaare woodanii Allah, kanko tan woni Allah gooto poolɗo, jeyɗo asmaanuuji e leyɗeele e ko woni hakkunde majje. Kanko woni jaafotooɗo bakkatuuji. Mi yettii Allah, eɗen njetta Allah njettooro kaanduɗo e makko, e kaanduɗo e njettooro makko, kaanduɗo e timmal makko. Eɗen manta Allah mantugol, joom lorlikinagol e kelɗinagol. Njurumndeeru Allah e kisal mum yo won e dow Annabi jurmotooɗo, cuɓo cuɓiiɗo Allah e maayde e sahaa nde ngannduɗaa o suɓnaa Allah e heddaade e nguurndam. Yo njurumndeeru won ɓesngu makko e sahaabaaɓe makko ɓe ngannduɗaa periino ngoppi ɓesnguuji mumen e koɗorɗe mumen, njehi njippii Madinatul Munawwara, ngooli ko wiyetee iimaanu billaahi ko. Manngu woodanii Allah. Kala manngu, njettoore woodanii Allah no feewi. Senaare woodanii Allah subaka e kikiiɗe. Senaare woodanii mo ngannduɗaa daaɗe ene njankinanii manngu muuɗum. Senaare woodanii mo ngannduɗaa hakkillaaji ene ndonki heɓtude haqiiqa muuɗum. Senaare woodanii mo ngannduɗaa denndaangal sawtuuji ene njangtoo innde makko. Denndaangal ɗemɗe e lugaaji fasoŋaaji ene cujjina, ene cenna mo. Senaare manngu woodanii Allah ɗoon ɗo juulooɓe iidoyooɓe ene mbeltoroo ñalawmaaji iidiiji. Ɗoon ɗo juulɓe ene ñaantoroo comci mumen jooɗɗi sabu mawninde Allah e ɗiɗo ñalawmaaji. So ɗum ɓennii, enen mooɗon jiyaaɓe Allah, tesɗirinee gomɗingol mon Allah, cellitinon anniyaaji mooɗon e kala sahaa ko wonde ko adii nde onon naata e dewe Allah. Ndeentoɗee naatde e nder boofi e tuuyooji pittaali. Woto ndewinoɗee pele seyɗaane ko ngannduɗaa ko majjinoowo. Kulee Allah e kala ko oɗon mbaɗa, kulee Allah e kala ko oɗon ngoppa. Nganndee de Allah jaɓanta tan ko hulɓe ɗum. Allah tan woni mawɗo kala manngu, kadi kanko woni kattanɗo e kala huunde. Kaare kalifa, kaare hono balloowo. Nganndee kadi enen ko sunna kala juulɗo dimo kattanɗo mo wonaa ka joyɗo layyaade, mo layyanoo hoore makko e jinnaaɓe makko ɓe ngalaa. Kadi omo layyanoo ɓiyiiko tokooso, omo lomtoo ɗum tawde ene hatojini heen. So tawii ko alyatiim, wiya keedanɗo mo o ko on lomtotoo mo heen. Nganndee noon layya sarɗinaa ko gila zamaanu annabi meɗen Ibrahima, Khalilillahi, sehil Allah. Nde Allah rokkunoo mo ɓiɗɗo, ñaaginoo Allah yo Allah rokku mo ɓiɗɗo. Allah rokki mo ɓiɗɗo o, ɓernde nde yowitii e ɓiɗɗo o, yiɗi ɓiɗɗo o, o renndini Allah e giɗgol ngol. Allah yamiri mo noon yo hirsu ɓiɗɗo o. Hol ɓiɗɗo gonɗo no wiyanoo makko Ishaqa, kono ko selliɓe meɗen ɗo ko ɓiɗɗo biyetenooɗo Ismaila. Ndeen o jaɓi hirsude ɓiɗɗo o, o lelni ɗum, o wiyi mo hirsa. Allah ƴeewnii mo, wiyi mo, a waɗii ko njamirinoɗaa, ko kollanoɗaa e koyɗol he ko. Allah lomtini hono ko wiyetee layya ko, woni njawdi, wiyi mo yo hirsu, o sottiri ɗum hono daande ɓiyiiko biyeteeɗo hono Ismaila. Waɗi enen fof, so en ngaynii ɗo iidi, kala baawɗo jogiiɗo kattanɗo, yo yaltin layya, layyo, tasko on ɗo ñalawma e nder ɗon weltaare. Kattanɗo baawɗo layyaade ɗon ɗo Imam Malik, ko soodata layya o ko, taw e nder hitaande he o wonaa katonjinoowo heen. So tawii noon neɗɗo dañii ko adii zamaanu layyagol ene ɓenna, so tawii o dañii ko o layyo, yo layyo, taw o leelaani. Waktu layyagol noon ko so tawii almaami gaynii iidi, o gaynii khutba. Ko wonaa almaami ko, ko caggal nde almaami hirsi. Gasnugol noon taa kirsugol layyagol haa tata, ko ñalawma tata ɗiɗi ñande Demba Juulɗo so naange mutii. Kala kirsuɗo ko adii almaami, yo anndu o dañaani so wonaa teewu. Layya yeeyetaake hay huunde heen, wostondirtaake heen hay huunde. Noon de yeeyetaake, wostondirtaake. Kala baɗɗo ɗum yo anndu o ooñiima sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah wiyi kala maccuɗo Allah huccitirɗo hono qibla layya muuɗum, omo anniyi e rewirde Allah, yo anndu layya o wonata ƴiiƴam ɗam e coowondiri ndi e teefe ɗe so wonaa taw ko moƴƴi, ɗi ngannduɗaa eɗi tawnee e peesirɗe golle makko ñande ñalawma darnga. Nganndee kadi sadaka e oo ɗoo ñalawma ene ɓuri e sadaka o wonaa oo ɗoo ñalawma e darajuuji 70. Allah noon ne sowana kala mo jolaa e jiyaaɓe makko. Nganndee layya noon ko sunna teeŋtuɗo, ko noon Imam Malik wiyi. Nganndee kadi eɗen ɗaɓɓira caggal hannde o, oo ɗoo tisbaar mo paaɗen e muuɗum, so en ngaynii, yo en kabbir. Kala nde njuulɗen ngaynuɗen, yo en kabbir. Haa subaka ko hono nayaɓiijo o, woni haa ñande paati juulde. Kala farilla mo njuulɗen, joomum en kabbira kabbiraaɗe tati. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laabi tati. Walla Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Kadi kala garduɗo e laawol, so omo hoota, yo rew laawol gonngol, ngol o wonaa ngol o ardunoo ngol. Sabu Allah tabaraka wa taala omo neli maleykaaji makko, eɗi ngoni e denndaangal hono karefuuruuji ɗi e koye laabi ɗi. Kala garnooɗo iidi, eɗi mbinnda innde muuɗum wonde arii taweede hono sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So tawii omo hoota, o rewoya laawol gonngol, maleykaaji gonɗi ngol toon laawol kadi, ɗinne kadi mbinnda mo kadi wonde o ariino taweede hono iidi kono mawninde sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wona heewa ko o seedanat. Nganndi Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, ngadortoɗen fuɗɗaade e oo ɗoo ñalawma men hannde, ko ngadortoɗen ko juulde. So en ngaynii haa juulde, kooten galleeji meɗen, jogiiɗo layya fof hono layyo. Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, kala baɗɗo ɗum, on heɓii sunna amen. Nelaaɗo Allah wi kala on layyiiɗo jawdi muuɗum laaɓɗo, fittaandu makko ndu ene weltii, ɓernde makko ene weltii, yo anndu layya o ma wonan mo heedo hakkunde makko e jeyngol, ɗum ko aljanna tan o fayi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yo Allah rokku en wattude ni no wuuri tawi no ɓeydi ustaji. Yo Allah jaɓan en golleeji meɗen. Ya nabi wa ashabihi. Eɗen ngondi ɗo e Sharif men, Sharif Abdourahim Haydara. O mon ɗo, poɗɗen ko layyoyaade ɗum. Mbaɗen ko yaade jom fof totta hadiya makko, o waɗana en du'a o. Totten hadiya Sharif ko yaawi tan, Sharif waɗana en du'a o. Goto fof yo tottu. Fatiha, Salatul Fatihi. Amin. Amin. Amin.